jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diniral jamma bela en garti ha hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum e nder deftere wiyetende Keerol nder ngesa nde ceerno Idrissa Alpha Sow. Tawi en garino ha e puɗɗogol golle kodda e golle makko sardinge ɓe jatigi mabɓe Abdoul Sina halfinnomo yo gollo hen en jii golle ɗe puɗɗinoma wadde fayida ko ɗon goppirnoɗen koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi. Nden Abdoul arti ha yi sardinge o welti ha ɗon tan wawi hadde o noddi kodda o wi kodda sardinge o de waylima o yooɗi o feewi mi weltima so ɗum ɓenni so Allah findini men janggo koyen yahoɓe préfecture ngam fuɗɗade ya garta ko fati e ɗaɓɓirgol ma kayitaji. Janggo e mum Abdoul e kodda dawi law ɓe jetti préfecture ɓe totta ticket ina waɗi tonggode 4 ɓe ɓenni nder suudu fadirdu ɓe jooɗi hojomaji 15 pawi hen tonggode 4 nodda kodda e Abdoul ummi payi nder bureau ko ceemeɗo debbo e heɓɓiɓe e damal bureau mo tonggode 12 debbo mo yeeso lamgo kaalo ina moosa on totti goto e mabɓe foof jungo bismiɓe ɓe natoy nder bureau mum debbo o jofaniɓe siisuji 2 ɓe jooɗi kanko yewti o e banggue e bureau ngo o fooɗi 6 makko o jooɗi o huccite mabɓe debbo adi namdade ɓe foof ko beele ɓe ɓooyani fadde ɓe mbi on ko hojomaji 15 tan ɓe paadi haade mabɓe noddede patgol mabɓe foof e wasde juurde haɗani debbo yafnadeɓe e inde service o foof debbo tengtini bismagu mum namdiɓe haaju mabɓe Abdoul haalinimo holno gandodiral mum e kodda ardi eno gollodiral mabɓe fuɗɗori eno yiiri kodda o hollirimo e oɗo saaha ko jiɗɗo jokkude gollodiral makko e kodda kono caɗele ɗe ko kodda ala kayitaji keptinirɗi debbo futtini guite wayno najju ni o ƴeewi kodda faami konngol ñaaƴata koye hunuko joomum kodda fewni jonde mum huccire makko o ƴefti konngol o tengtini ko Abdoul haali ko fof kodda fuɗɗori ko yettude ɓesngu Rwanda e jaɓɓogal ngal o jaɓɓa e leydi ndi o rewni hen jettore keeriɗo faade Abdoul Sina e ballal ngal walli mo kodda fammini ɓe ko woni Mauritanie ko fof heƴata e jonde wotere kono waɗi jubbande tonggore yoga e caɗele ɓesgu Mauritanie ko leydi ɓilindi hakkude leyɗele safalɓe e leyɗele ɓaleɓe ko ɗum saabi ɓesgu mayri e rendini ko leƴƴi ɓaleɓe e leƴƴi safalɓe gila Mauritanie heeɓi jeytade mum ñande 26 Joolal hitande 1960 ha ɗo jarten ɗo ko safalɓe woɗeɓe tan jaɓodirta laamu leydi ndi ko kamɓe kadi keedi e faggudu mayri laamiɓe ɓe pondani ɓesgu leydi ndi ko safalɓe woɗeɓe pawa e leƴƴi keddiɗi ɗi ko kamɓe kadi ɓuuri hewde e gollorɗe laamu ɗe foof ko kamɓe goni e nokkuji towɗi ko eɓɓoji walla kuule e sarɗiji tiiɗɗi tiinete wonde fof ko limore mabɓe ɓuuri famdude e limore leƴƴi goɗɗi ɗi kala ɗo ɓalejo waɗa tawara ko feere wonde daña ngam wadde ɗon cabaru boɗejo ɗum ne
kala ko ɓaleejo waawi halfineede alay sago sabaru boɗeejo wadde makko jimamo hayso tawi sabaru boɗeejo alana golle ɗe humpir maw woniri ɗon ngam rende ɓaleejo e siftindemo e kala sahaa ko ɓaggaɗo ɗon tan kodde haali ɓitteende leeɓte koyeere e kala caɗeele ɗe laamu leydi Mauritanie waɗi e tawi ne jokki wadde ɓaleɓe Mauritanie naaɓe kodde jokki e gurdam mum kañum e hoore mum o waɗi jubbande tonggore gurdam makko gila o siftori haa ɗo jooɗi hannde ɗo kodde filliniɓe gila ñande riwata école o haalaniɓe no jokkiri jangde makko duule less no yaari collége et lycée Abdoul e debbo ina keɗi kodde simtiniɓe golle ɗe golliɗe fof o haalaniɓe no immiri Mauritanie e ɗo rewi leyɗele ɗe o fecciri guri ɗe o rewi o haalaniɓe no naatiri Rwanda haw yetti Kigali hade kodde jofnude haalde tawi debbo natti wawde jaggade ɓernde makko hecciɗi gonɗi goni e yaltude e guite makko ina cawo e lone daneje ɗe mbaadi yildu jowiide hinere makko toonde lone ɗe goni e ɓodde o ittiɗe o fawiɗe e dow biro makko o fooɗi kayit ñittorɗo o woni e fampude guiro makko e yeeso makko nde gonɗi makko darti o hocci lone makko o fampiɗe hade laaɓi o wattiɗe e yeeso makko debbo o weltini kodda o sembini ɗum o andini kodda dewe rewi mum ko joɗɗe ko hakkilantagal mawgal e muñal tingal wawi wadde ko waɗi ko damal wona gotal tan kono ko ma neɗɗo salo jebbilanade aduna nde wawa yihude uddittogal ngal debbo yeeƴi e defterdu mum o fooɗi ɗon deftere mawde ina fawino e lemirde defte o hippiti deftere nde o wiñi ko ina abbo e leƴƴande sappo o darti e hello woto o jiimi e maggo fodde hojomaji ɗiɗi omo deƴƴi o turti o ƴeewi kodde o ƴeewi Abdoul o wi nanodiral aduniyankewal ko faahi e rende hakke aade e kuulal mum sappo e joyi holliri kala aade ina jogii hakke heɓde kayitaji keftinirɗi hay goto fotani haɗede kayitaji mum keftinirɗi walla haɗe eggude leydi mum ngam hoɗoyde leydi gondi taw ɗum fawi koye ɓuurede doole e toñede e tugnade ɗum kodde ina jogii hakke namdade mologol ɗo e leydi Rwanda sabu ko kaɗaɗo hakke makko e ndimagu makko e nder leydi makko e teɓɓe haɗɓe mo kayitaji ina mbawi hay yoɓade fittandu makko so jenanama o woni koye weñji ɗumen tenkinte ko kalmi ko koɓe mbaɗi bammakko koɓe mbardi bammum kodda ko ɗum woni ko kodda namni ko heptinede leydi mum totte kayitaji mum e tugnade ɗi dalillaji laamu Rwanda ina foti molde kodde dia ngam dannudemo e boomari dokdemo nde debbo fooɗi pouvoir o yaltini ɗon kayitaji o weeɗiɗi kodda ko kayitaji namnorɗi mologol koɗi poɗɗi loweede ɗi kebbine ha timma koɗi poɗɗi loweede ɗi kebbine ha timma alay sago kodde jaabo namne namnaɗe hen ɗe fof kodde ma andina ɓe holi gonɗo kodde inde yettode jibinande e jinnaɓe makko alay sago o refto cimtol makko ngol dewrewe makko ha yetti nde o naati leydi Rwanda kono e ngol koye bindol o waɗata ɗum e ɗum namni tuma e hakkille deƴƴo debbo rokki kodde balɗe tati beele ina daña no miccori ha wawa tongude ko sohla ko foof e ɗereji ɗi o totti ɗum ɗi
kodde Abdoul ummi debbo duusiɓe ha damal o waynodiri e mabɓe ɓe jalti. Abdoul e kodde joli e werla mumen paati galle ɓe jetti ɓe payi nder salon. Kodde ƴefti kayitaji daneji windi hen dartol mum fof ha laaɓi. O tarigol laabi kewɗi, o tottigol Abdoul kañum ne tarti ɓe caati ha yuɓɓi. Kodde wanjiri ɗereji debbo o tottuno ɗum ɗi. Ñande mum Abdoul dawani golle kanko e kodde ɓe ñalli yuɓɓinde ɗaɓɓande kodde molugol ha yuɓɓi. Kodde fadi ha ñande dottanano yo artir ɗaɓɓande mum nde o yeehi préfecture o nawani ɓe ɗaɓɓande nde ina wondi e kayitaji ɗi ɓe namninoɗi fof. Mo kodde tawi ɗo no ƴewri ndi ha yanana dossier makko o timmi o tongi fof e ordinateur makko. O fooɗi ɗon kartal olal o windi hen inde kodde e yettode mum, jibinande mum e ñiɓirde mum. O itti natal kodde o ɗakki e kartal ngal siifi sifande makko o fawi hen jelogal préfecture o weeɗi ngal kodde. Ko kangal o hollirta wonde kodde ko joƴƴinɗo ɗaɓɓande molugol ɗo e leydi Rwanda. Ko kangal woni kartal makko dentité gadanal e gurdam makko. Kala to yeehi hanti so namnama kartal kettinirgal ko kangal hollita. Jiiɗo fof ma andu ko kartal makko tigi woni ɗon, ko kanko jeeyi sabu natal makko ngal ina laatti ala fayore nde tawno ko ngal kesal pul ko ɗe balɗe foti ngal wadde hay goto faytatamo ngari ala taw ko wayli e makko. Abdoul ne ma ɓernde mum deec sabu lawol lawɗenanimo wawde gollodade kodde. Hayso tawi kodde suwa taw andude beele ɗaɓɓande mum ma jaaɓe walla jaɓeta hen, o heeɓi kayit dokkomo hakke wawde wonde ɗo e leydi ndi. Omo wawi kadi gollade ha nde o heeɓi jaabol makko fof. Kartal ngal kodde heeɓi ngal ko kartal padrugal, ko lebbi tati ngal duumato. So lebbi tati ɗi timmi o heɓani jaabol, alay saago o rutto to préfecture to ɓe kesɗitina ɗaɓɓande makko ɓe pewnanamo kartal gongal duumotongal lebbi tati goɗɗi. Ko noon o wonirta ha ɗaɓɓande makko joofa, o jaɓane walla o salane. Leydi Rwanda ina jaɓɓo e kala hitande ɗanniyankoɓe e molotoɓe Afrique naaɓe hewɓe, wona hen taw ko ɓittaɓe leyɗele mumen walla ɗanninoɓe e leyɗele goɗɗe dañi toon caɗele jooki toon. Ko laamu leydi ndi e hoore mum o waɗi erago wonde ina heeɓi gam jaɓɓade ɓiɓɓe Afrique naaɓe lebteteɓe e leyɗele Afrique goɗɗe tawi saabi ɗum tan ko wonde ɓe ɓaleɓe. Hewɓe e ɓen ɓeɓe bismino hande koye leydi ndi guuri ina dokka hen hakkeji mumen ha timmi. Kodde heɓani hesɗirinde kartal mum paddugal hay lawol gotol. Balɗe 22 caggal nde o joƴƴini ɗaɓɓande makko o heeɓi ɓatake ummorade e bureau kalfinaɗo molotoɓe e dogɓe leyɗele mumen. Ɓatake o ko ɓatake noddandu. Ngam wawde tottirde jaabowol ɗaɓɓande makko mologol, bureau kalfinaɗo molotoɓe ina sohli joɗodade e makko, ko noon golle ɗe jarata. Wasata kadi tawa eɓe jogui namde ɗe ɓe jiiɗi namdade mo ngam laɓɓitinde on hen toɓɓe. Namde ɗe ɓe jogori namnade kodde ɗe e jaabuji o jogori jaabaji ɗi ko hen ɓe tumnoto ngam gonɗinde walla yeddude o winduno e ɗaɓɓande makko ko. Nden noon
o heɓi haaloyde toon ko alay sago wasa lutodirde e ko haalno adan ko kodde ɗen jaahi ko haalno ko hunde nde wuuri ko hunde musde nde o yejjirta mukko ko ɗum saabi noddandu ndu dillinani ɓernde makko hay seeɗa ñande kodde noroyronde hawri ko ñalawma jeslare hawri ko ina waɗi higgo mbaɗon cewkon ɓokkon ina caama ko Abdoul nawimo hawo yetti o jippi Abdoul ɓenni fayi gollorde mum kodde tawi ɗon gorko joom darde mbaɗɗo telede guila tiinde ha hakkude hoore on hebbimo ɓe payi nder bureau mum gorko o hippiti dossier kodde namni ɗum namni ɗiɗi ha tati o uddi dossier o wi kodde mbiɗa andi ko woni leydi Mauritanie ko mi woni toon duuɓi sappo mboɗo gollodo e fedde renore hakke aade mi yeehi e nokkuji kewɗi e nder leydi ndi mbiɗa andi gurdam yimɓe ɓe guuri toon ɗam hono ma en ina keewi e Mauritanie hannde mi serani e jokkodirde e gollodiɓam wonɓe Nouakchott ɓe ko ɗum saabi hay hunde humpanimi toon kanko e kodde ɓe jewri ko juuti gorko namni kodde beele ala caɗele ɗo e leydi Rwanda kodde haalanimo gonka mum tengtininimo wonde hay caɗele gote ala kodde duwani ɓesgu leydi Rwanda no didori kodde jangi e darti wonde leydi Rwanda rewi e caɗele mawɗe kono ko yiiɗo ko holliri ɓesgu Rwanda ko ɓesgu pingu omo andi caɗele leydi Rwanda arduno ko gañguji hakkude leƴƴi leydi ndi ɗum fof saabino ɗum ko laamuji ɗi nundani laamuji laamorinoɗi feccudi ɓiɓɓe leydi hulɓinde e faynude ɗumen beele ina daña no fewnitiri e ngaluji mayri gujja ndesno e leyɗele goɗɗe ɗin gañguji e gotuji ndewi ha jibinani ɓe boomare mawde fitina Rwanda bannoɗo hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nayyi 1994 ɓiɓɓe Rwanda naaɓe hewɓe mbasi hen fittale mumen nde tawno Allah ina rokki leydi Rwanda yimɓe finɓe teyɓe e yiɗɓe leydi mumen ɓen dari ha jaam arti hakkude ɓesgu leydi mumen hande leydi Rwanda hippi ngon hello uddiri hello wongo Rwanda naaɓe fof poti e leydi mumen heddi ko golle e balle ɗum seeɗa caggal notoyogol kodde noddandu biru kalfinaɗo moloroɓe kodde jaɓana ɗaɓɓande mum o heeɓi kayitaji mooliɗo o fotani ha ɓuuɓa ni o heeñi o winditi e lycée ɓurɗo mawnude e heptinede e nder Kigali nden hitande kodde heeɓi seeɗam fagal mum baccalauréat gondude e sifande moƴƴi sanne kodde rooti dongal mawgal teddugal pawingal e dow hoore mum fodde duuɓi kewɗi duwaw kodde jabama o fuɗɗima yiide jalbendi ko huccani fof Allah waɗa hen newuya caɗele goni e restaurade no pible balel manna ni gurdam makko o woni e waylade ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama